ko woni kuugal ngal almasiihu waɗi e duuniyaaru? Non no ngi'uɗen jooni, Yeesu almasiihu warii duuniyaaru ngam o wartira yimɓe to Allah, nden ngam o tigga laamu Allah to duuniyaaru. Ton nder habaru ɗiɗaɓum, neɗɗo ɗum moye? Mi tindiniima non no neɗɗo wartiri ganyo Allah. Hakke neɗɗo wartii bo maadi cendundimo e Joomiraawo. Ngam Joomiraawo no ceniiɗo, o jaɓataaɓe hakke. Neɗɗo no gooduɗo hakke, o nefniiɗo yeeso Allah. Ɗonmaa hakke waɗii neɗɗo fotaayi tokkuki ko Joomiraawo wi'i. Ngam non, Allah e hoore muɗum wi'i, fusay maadi ndin gondi hakkunde meɗen, ngam keɓen giɗen Allah, ngam ko hendi'en ittaama. To, noye Allah waɗiri non? Jooni mi wi'ete goɗɗum ɓurɗum mangu nder ko tokkuɓe almasiihu jaɓi. Non no mbi'unomaami ton gaɗa, Allah ceniiɗo wi'i Aadamu e Hawwa to ɓe tokkaayi ko o wi'i ɓe maayay. Kamɓe ngoni maama'en meɗen. To, ɓe ngaɗii ko o haɗi, ɓe nyaamii ɓikkoy lekki ki o wi'i to ɓe nyaama. Ngam non o taƴaniɓe kiita mayde. Ammaa fuu e non, o waɗaniiɓe alkawal, kamɓe e ɓiɓɓeeji maɓɓe. Nde Ceyɗan warii nder ɓandu mboodi ƴoyriɓe, Allah wi'iiɓe goɗɗo nder ɓiɓɓeeji maɓɓe nyalnde go'o fusanayndi hoore, kayri bo ndi fe'anaymo teppere. Raaru nder Fuɗɗoode suurawol tataɓol aayaare 15. Waato goɗɗo debbo danyay kisnoowo jaalotooɗo Ceyɗan, ammaa kisnoowo on yaray bone e jungo Ceyɗan. Kangal woni alkawal artungal dow waroygo yeeso almasiihu, ɓii Maryaama. Nde o maayi ngam hakke duuniyaaru o ummii, to o jaalake Ceyɗan. Duuɓi ɗuɗɗi gaɗa alkawal artungal ngal, Allah ɓeydii hokkuki annabi Ishaaya wongal alkawal ɗon ma. Annabi Ishaaya windi deftere nden duuɓi ɗuɗɗi ko almasiihu danye. O wi'i, nyalnde go'o goɗɗo waray yara bone waree ngam hakkeeji ɓii Aadama, ngam tuubuɗo fuu heɓa yaafeego. O wi'i, o nawnaama ngam hakkeeji meɗen, o fusinaama ngam halleende meɗen. Piiɗe ɗe o fiyaa waɗii en keɓii koyɗum, en fuu en ɗon bo baali majjuɗi. Joomiraawo bo yowaniimo hakkeeji meɗen fuu. Kiita kaanuka ngaɗaneeɗen, kanko waɗanaaka. O waɗii do'aare ngam ɓe hakke. Ishaaya suurawo 53. Waato kisnoowo mo Allah waɗi alkawal liloyki, o maayay o warta cakkiri ngam hakkeeji meɗen. Non no mi tindinirma naane, kanjum woni ko Yeesu almasiihu waɗi. Alkawal ngal Joomiraawo waɗi heenyi. Yahaya gaɗoowo baptisma nde yi'i Yeesu almasiihu sey wi'i, raa karoori Allah ittayndi hakke duuniyaaru. Yahaya suurawol 1 aayaare 29. Almasiihu maako maaya wi'i, hokkay ƴiiƴam muɗum ngam ɗuɓɓe keɓa yaafeego. Raaru nder Maatiyu suurawol 21 aayaare 23. Sey o hokki hoore makko, o sakke, o hollii en yidde Allah dow no o yiɗiri en, har o sakki yonki maako ngam meɗen, enen ɓe hakke. Non no Bulus wi'i, carel ko gonɗen nder hakke, almasiihu maayi ngam meɗen. Romanko'en suurawol 9 aayaare 9. Almasiihu maa wi'i, ngam yidde nde Allah yiɗi duuniyaaru, haa o hokkii ɓiɗɗo maako bajjo, ngam koo moye kooliiɗomo to halka, ammaa heɓa yonki ki re'ata. Yahaya suurawol 3 aayaare 19. Allah e woodi goonga, o yaafataako hakke non tan, sey to ɗum yoɓii hakke. Ammaa e duuniyaaru fuu walaa goɗɗo mawɗo aadiliijo keƴuɗo yoɓuki hakkeeji duuniyaaru,
koo maa yoɓuki hakkeeji hoore muɗum tan. Walaa annaboojo baawayɗo waɗuki non, walaa koo go'oto koo noye mangu maako. Ngam non Allah e hoore muɗum, waato Yeesu Almasiihu, warii ngam yoɓa hakkeeji meeɗen. Laawol mayde Yeesu Almasiihu, Allah ittii hakkeeji koo moye jaɓuɗomo. Yeesu Almasiihu ɓurii annabo'en fuu mangu. Nde o sakki hoore maako, shakkiri ndin hewtii yoɓuki hakkeeji duuniyaaru fuu. Ngam non walaa haala sakkuki wondi shakkiri ngam hakkeeji. Yeesu Almasiihu, nde e yiɗi'en, warii maayii ngam meeɗen. Non ittiri hakke, waato ko hendi'en e Allah. To en jaafanaama hakke meeɗen, en mbaaway ngaren to Allah ceniiɗo. Yeesu Almasiihu wa'ajini hokkii'en habaru dow Allah ɓurɗum ko koo moye meeɗii hokkuki. Ammaa ko ɓuri non, jonde maako ceniinde e duuniyaaru e yidde nde o holli nde o maayi ngam meeɗen holli'en gikku Allah. E woodi wonde nyalnde nde goɗɗo moodibbo e leydi Iran wi'iyam, ko mi warta tokkuɗo Almasiihu, emi yi'a bo emi andi Allah. Acee mi andaamo. Sey nde andumi Yeesu Almasiihu, andumi Allah e goonga. Koo moye ɗaɓɓitayɗo Allah heɓaymo nder Yeesu Almasiihu tan. Raa goɗɗe inɗe ɗe ɗum noddirta Yeesu Almasiihu daga nder deftere seniinde. Inde maako Yeesu, non Helenanko'en noddirta Yehoshuwa, waato woliinde koccaande daga ɗemngal Ibraaniire. Ma'ana mayre woni Joomiraawo no kisnoowo. Inde maako nde laamu Kiristi, kayre woni woliinde e ɗemngal Helenankoore. Ma'ana mayre woni jartanaaɗo nebbal laamu. Joomiraawo suɓiimo o warta laamiiɗo har abada. Inde nden e Ibraaniire woni Mashiya, non Yahuudanko'en mbi'ata laamiiɗo mo annabo'en kokkunoo habaru muɗum. E mo noddee Imaanu'el, waato Allah e wondi e meeɗen. O ɓii Allah, o wolde Allah, o ɓii neɗɗo. O noddirii hoore maako non ngam kanko ɗum Allah, ɗum neɗɗo kadima. O karoori Allah, o kisnoowo duuniyaaru, o laamiiɗo lamlamɓe, o Joomiraawo, o gaynaako boɗɗo, o laawol, o goonga, o yonki, o nyamdu kokkayndu yonki, o lekki inabohi goongahi, o Aadamu cakitiiɗo, o kiitotooɗo, o ardiiɗo diina ɓurɗo mangu, o umminayɗo mayɓe, o Joomiraawo joomu mangu.